Assalamualaikum on bandiraɓe, en calmini goto foof inde en mane jettoɗe, en calmini yummiraɓe men e babiraɓe men, en calmini ceernaɓe men e waliyaɓe meɗen artude ɗo en tan ko wattande en émission meɗen gonko debbo e mbo rendo wonde ɗe nenam Kadia Sall minen gari ɗo ene waɗan ɗon émission moɗon gonka debbo e mbo rendo on calminama on juurama e joni nenam Kadia Sall calminama bandiraɓe. Assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe caggal yettude Allah e inde nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam en jetti jinnaɓe en ponni nene baba en jetti sernaɓe amen en tikki koppi en berti juuɗe en ñaguimoɓe duwaw min calmini joom galle o wadde sababu ha galle o dari min calmini ka Abou Diouf kala gollotoɗo tan e piidi tiiɗi salminama duya min mbi ɓiɓɓe fulɓe ɓe jaam ɓerɗon jaam ɓalɗon jaam ñalɗon sabu ko winde nder e sifiri noon eyyi maafi mi artiri konngol e ma eyyi ko noon jaam ɓerɗon jaam ñalɗon par ce que ko windere nde windiri noon nene e caggal yettude Allah noon en garte mbimami émission meɗen gonko debbo e mbo rendo gonko debbo noon e mbo rendo hande eɗen jewta bandiraɓe meɗen worɓe wonɓe caggal leydi ɓe hande koye ɓeɗen jiɗen jewtude saabu hande enen fof en gandi ɗanngal no waye muuse goppa jinnaɓe ma goppa galle ma ɗannoɗa goppa ɗo debbo ma lewru maayli fof aɗa nelda joom suudu ma lewru maayli fof aɗa nelda joom suudu ma ɗannoɗa garta a tawani joom suudu ma ne waɗi ɗo ene haydara ma wima ya adu ene sooriya holko kalta e ɓeɗon tan eyyi maafi addi tobbere mbaɗɗo fayida tobbere welde yewtude sabu ɗanniyanke ne muusi ne metti jogaade joom tan ɗum waɗi ɓe ullade e ladde wallahi woni jawdi tan mba anjeere woddude joom galle ma wona e ladde ne nelduma lewru fof ne nelduma a waɗa réagir haydara aɗa bonnana ɗum sa wiyama hande aɗa famnono joom galle woni ko caggal leydi joom galle woni ko caggal leydi joom galle ma so ɗe nelduma so neldi dépense ko heddi ko waɗa économie aɗa rendina ma won ko nafma kono aɗa jeeya faaro hande mbiya hande ko an woni yumma an woni mawniraɗo aɗa waɗa gaspillage tan aɗa waɗa gaspillage vraiment eɓe foti yurnitade koɓe mbaɗata ko binta mi artira e konngol ha ɓooya eyyi comme hande sa yi yimɓe ɓe ene poti yewtidde hen hande gurdam meɗen ngal ne muusi ne satti te ɗanngal nden ɓurno welde e ɗamgal hande ɗanngal hande ne muusi jiya neɗɗo wona e ladde duuɓi sappo ene rokki dañde kayitaji jiya neɗɗo wona e ladde duuɓi sappo taw hayɗo leli ala hande foyeji a yiyan neɗɗo ne haalde ma taw ala ni ɗo woni koye foye woni kono wonnoon ko jomɓe jogi e fullaji e fayida mabɓe ko ɗum woppi ɗoɓe goni ɗo ɗum noon taade ko enen goni rewɓe enen ne yewteɗen jaɓɓal meɗen yewteɗen jaɓɓal meɗen no fewi no fewi no fewi sabu sa yi mbiyeɗa yewteɗen jaɓɓal meɗen hande gorko ma so yeehi neldima lewru fof ujunnaje nogas an jeew ujunnaje ɗiɗɗe ɗo nannuɗa ɗum kala ko mofta hay sinno ko mbuuɗu ndendiɗa mbuuɗe mbuuɗu ha lewru mayre ma woni tan nafa kono ala nelɗeɗa ujunnaje nogas cuure ko mbaɗɗa dawɓe ko mbaɗɗa goto fof yo wiya tan kaari de gorko muɗum woni ko caggal leydi ɗum tan ne wela jomumen kono noon wona rewɓe fof mbaadi noon très bien wona rewɓe fof kadi mbaadi noon bien dit ko ɗon jinnomi arde wona rewɓe fof mbayi noon hunde fof kala no sifori so debbo so gorko ko majeure partie o tan wona yimɓe fof wayi noon min mi yi debbo mo ngannduɗa ni joom galle mum ne nelda ɗum ne sirane mofta ne sirane mofta ha oɗon arti wimo min de mbiɗa yiɗi naade noon o wi aɗa yiɗi naade noon o wi min de won surprise mo moftan mami wi honon surprise o wi an yaade
billahi wallahi ko maɗo ɗum wona ɗum ɗo de wona ko réalité o yehi o wimo min soodi oɗo galle joom galle o welti haane waya kono noon joom galle ma ne nedduma tan aɗa waɗa samba e maya ɗum ko pour hol wala lawol caggaleni nde muusi musgol mo ngannduɗaa ni jooni nden ne wenno kono jooni joomumen darta 4 heures du matin jaha nene métro ji ko jiija mumen tan ñaama nelduma ñaama toon ɗon gasa mbiya kadi joomum mbeɗa sohli ɗum ɗo mbeɗa sohli an dal yo kaalis tan ara ay comme ɗo mbiɗa ɗo joni surprise mo waɗi gorko makko mo wuur homaye o yejjitta ko debbo makko waɗi vraiment te hannde so welanoma o ƴefta kayitaji o waɗa heen inde mo ne woodi o waɗa ɗum e ko gilli tigi rigi waɗi ɗum kadi e jogade haqqille kadi e wonde dimu sabu hannde sa ƴeewi ɗanniyankoɓe ne tampi an yawon caggal leydi jiɗa yobde ɗo gonɗa appartement ɗo gonɗa seeri ha maya a ñaman ñamde yara a yarat bandiraɓe rewɓe ne cati fof ne sati jiya dañaɗo kew joni tan mbiya dara mi nodda Samba Diallo mi namdo ɗum Samba Diallo so neldanima jodda Samba ko bonɗo Samba ko ni te a anda Samba no wurdi toon ɗum ɗon nen kadi a mbaɗa yiɗi yimɓe jewta hen no fewi sabu ɗanngal wallahi ne muusi kamɓe soɓe kalnima tan noɓe mbaɗata hannde hoɓe daña wallahi ha yurmota ɗum ɗon mbaɗa yiɗi dippen hen hannde no fewi eyyi ko mbimami ko tan toɓɓere nde nde yaajima sabu kadi ɓe mballa kadi danniyankoɓe neɗɗo ne danno ne daña kayit ne daña kayit kono so miijima so ari ko tawtat ɗum neɗɗo danno ara yumma nodduma bale debbo nodduma oɗo ko galle kaari en gutteji naggam foti toon yaade galle oɗo ko gutteji naggam foti toon yaade ha addu ɗum ɗo ɓe ganda ko gadduɗa woni yoɓe mballuma kam e wona hunde kam so tawi a fewnino galle ala no wayi fewnittoɗa wooɗo ko mbadda kono ɓe mbiyata ko galle kaari en gutteji naggam e waɗa hen addu gutteji tan ɗum ne wurna neɗɗo wone hen mbimami ne jiɗa artude kono so ari ko mbiyete ko ma oɗo pourquoi neɗɗo wona e ladde anda no woniri toon ne liggi ha tampi danota ko so jooɗimo foftima tan ko ñamde doygol ngol 4 heures du matin walla 3 heures du matin gummaɗa jomum aɗa wiya ɗum oɗo aɗa foti ɗum waɗade waɗa hokkuma gudere walla 6 yar mbiya a yalima ko mbaddat oɗo oɗo de ƴaƴaki 6 yar hokki kam walla 5000 hokki kam 5000 a yawɗo aɗa andi no dañiri ɗum vraiment eɓe foti gurnude miijo ɓe deñna hakkillaji danniɓe wonɓe e ladde ɗe pour wallindema ɗo so neɗɗo ɗannimo premièrement ɗanngal muɗum premier ɗanngal on ɗannaki sabu sa nani ɗannaki comme joni jomum so arti suwat adde million ngaji ɗiɗi walla adde million ngaji tati a andano jomum arti comme no mbiɗani wiye nenam Kadja Sall limani e ɓesmu muɗum goto foof 6 yar premier o kay ko hen tan yaha hen yahata hettude tan joni ndeysan oɗon ari dañani resde dañani wadde ko yinno ko sabu kañumne wiyete ko ndar kaari hande ƴeew Siley Dembel nde arti ɗo en ɓe ala ko wonnani kaari en ala ko waɗani ɗum noon hande eɗen foti artirde haqqillaji meɗen kadi jurmaɗen ɓesguji meɗen ɗi jurmeɗen ɓesguji meɗen hande aɗa wone galle jiya yumma ñamani yarani wona wawde maɗe kono ko kiram a hirat mbiya min yomi yah mi ƴeewoya ko dañi mi wawa wallude hen nena min mi walla hen bane rew mi walla hen baaba ɗum noon kamɓe soɓe jeehi ɓe dannima onon saabu Allah guilay bandiraɓe rewɓe ha e yummiraɓe hande kon ummiɓe jamanu mo ganduɗa o jamanu mo gonɗen hande o kala ka fewjanade hoorema ala fewjanowo crise mondial tan liggi haki dañata eyi wona ɗo tan de ay ɗo e Europe fof foti kala mo liggaki dañata wallahi te est ce que minen wonɓe ɗo ɓe min ɓurani ɓe semorde joni saabu kamɓe noɓe dañirta ni ne muusi binta noɓe dañirta ni ne muusi min sa ƴeewi joni min mbiyan ko enen saccamoriɓe de ɓe andanaɓe sabu wonɓe ɗo ene ɓe enen ɗeɓi samorde ɓe ne woodi sabu an sa woni ɗo ene joni wonmo ganduɗa suusa ñagarem wiyata ala kono taade tan wiyama ko caggal leydi tan kay amayi ala on kay fina tan kene hocca biye fina tan kene hocca binta mi haalanma mi taƴani kono min sa wonanama caggal leydi jomumen neldiɗo wiya ñowton
ɓe paarnono mi ko mawno wi ya ñooton mo nen caggal leydi sa haali ɗum tan a dañi haali ko taxeteɗa ko ñootol oɗo ko caggal leydi fayi walla ko caggal leydi naajo wi yomi ñootane ne won prix mo taxeteɗa o tan mais yoɓe nganndu wuro fof ko wuro pays fof ko pays pourquoi sénégal yo france yo amérique o kala ɗo neɗɗo wawi wonde ko tampere ma warñede ma hokkanma kono ɓe ganda ɗum kamɓe ɓe cikkanma to toon a yaha tan aɗa nukko aɗa ndene joni jiida koye wuuro jana no gonɗa ka jogowo luwas ne seeri ka ñaamo ka waɗa fof aɗa yiya ɓe gandani foyer ji ɗi koye couloir uji ɗi ko toon ɓe mbaalata vraiment eɓe foti wallude min kay mbimami won kalandomi sujet mabɓe haalnimi koɓe guurata toon billahi nene hen ko bojji ni keddini kam ne woodi bojji keddini kam sabu sa ƴeewe hoorema tan a felata bande ne woodi ay ko mbiɗa teyreɓe wallahi ko gonga min mbaɗa jogui mawnam nan toon ne wiiya Aissata Kane Tokusé ƴeew somo ñooto joni o wiyanami woto wi ko caggal leydi wi ko an ñootata wi ko an ñootata sabu min hannde somi foti yobde ɗo ujunnaji ɗiɗi so wi ko caggal leydi tan ko ujunnaji jeegom komi yen jogde gonga moy ko ɗum woni gonga te wona hen noon famnoto ko ɗum waɗi mbeɗa salmini de passage Penda Yaya joni so yomo ñooto omo waɗa mbimi deƴ accent ma kala mo kalda ma andu an a wonani e wuuro ngo deƴƴi min mami haalde ɗe o wi ko woni mbimam kala no kalda ko joɓata ko ɓurat seeɗa e ko jinnomi haalde ko ne woni wona lawol ne woni ɗum ɗon bandiraɓe gartiren haqqillaji meɗen kadi gartiren no mbanoɗen ni jurmoɗen bandiraɓe men worɓe sa woni debbo joom galle ma woppima ɗo ene tinno saabu Allah yurmomo kono enen rewɓe en jurmata ko worɓe ɓe wona hen tan rewɓe ɓe ponmi wiide ɓe par ce que kala ko jiiɗa ene waɗi moƴƴo ene waɗi bonɗo ɗum waɗi noon en mbawa rendinde fof mbiyen fof ko bonɓe en mbawa rendinde kadi fof mbiyen ko moƴƴuɓe ɗum kadi komin kalata ɗo ene ko wona hamin ɓuurmi on andude ɗum ko eɗen pindodira tan goto fof ne findina goɗɗo on goto fof kadi ɗo heedi ɗo wawa yewtidde ɗon enen ɗo muɗum ɗum noon ballen bandiraɓe men worɓe ɗum woni gon ko mbiɗa ko kadi kono joom galle ma so dañimo woppimo e wuuro sonen nelɗa andu ko te wona rewɓe ɓe tan de woniraɓe rewɓe surtout ma minen yummiraɓe waɓe no kadiasal ɓe ko seeɗa allo neddam kadia mbeɗa waɗa ni mbeɗa watta ni woppu esprit biye wona tranquille neɗɗo so wone ladde wona hunde fof mbiya ɗum waɗanam ni waɗa ɗum tourbille kañum ko so lewru ma e ko bilan mum waɗat neldi ha paari mbaɗe hen débrouillé mais kanta nelda ha para yaha ha lewru heɓa hakkude tan aɗa tampine jomum neldam ɗum ɗo neldam ɗum ɗo ceerno Mody ɓeyɗo ko liggotoɓe ɓe paccani kalis o koɓe liggotoɓe yoɓe mballu wonɓe caggal leydi ɓe vraiment min mbeɗe yurmiɓe noɓe gurdata ni mbeɗe yurmiɓe yoɓe mballe no feewi foti wallede no feewi comme nen kadiano kalduɗani wallahi oɓe foti wallede saabu sa ƴeewe hoorema ko mbiyanma ko toon a felata bande sa ƴeewe hoorema a felata bande hande comme no mbiruɗani oɗo debbo ko exemplaire o ma hande gorko muɗum ha feewi galle totti ɗum on de gorko muɗum so wiine jooɗo o salata hande so gorko makko darima ha wi felliti jottade e woɗo wuuro o salata saabu dañino jooɗiɗi dañino jooɗi mbaadi mahanama galle ha feewi kadi onon mbaɗa men wonɓe onon wonɓe toon ɓe kadi il faut yimɓe ɓe duttito kadi e guure mumen sa yino duttito e guure mumen mbaɗa ɗo investir par ce que investir e nder leydi c'est très important sa ari hande a ƴeewi min de somi soodi oto oɗo ma doganam dépasse ma samot saabu hande so wonti tan ko lewru ha lewru keɓata kalis kono aɗa miiji sa woppi ɗo ene oɗo oto ma dogene dépense ma won ko ustanima kadi ɗum ɗon kadi ene wallita no feewi jinmi noon ko kala komin kaali ɗo en wallahi wona andude kono ko yidde jewtodiren hen paamodiren hen eyyi ko mbiɗa ko bittata tan ko noon wona emin wona jennooru wona haydara ko findinde tan e jertinde e hirjinde saabu minen wonɓe caggal leydi ɓe ko babiraɓe amen goni toon
yummiraɓe amen kayiraɓe amen yimɓe amen donc neɗɗo so woni ladde ɓooyi juɗɗi aɗa foti miijade woni sabu sa wone ladde aɗa liggo un jour viendra ma ƴettu retraite yataw sa ƴetti retraite yataw wonko mbaɗɗa wuuro ma sa ari tawta ɗum kono mbaɗa retraite tan jooɗoɗa toon taw ala ko mbaɗɗa ɗo hay maade galle joni ko commerce hay uddidde ɗo magasin ji walla mbaɗa ɗo station ji walla mbaɗa ɗo no comment dirais je kenkayri mbaɗi joni ɓe mbi battinde jomani yimɓe battinto tan koye leydi yimɓe nen tan maha kala to tournuɗa yimɓe nene maha yoɓe ngar ɓe mbaɗa kenkayri ɓe mbaɗa ɗon badira mabɓe walla rewɓe mabɓe pourquoi pas rewɓe mabɓe jooɗonoɓe he ne liggo walla waɗiraɓe rewɓe ɓe soɓe garti kam a waɗi retraite ma won ko tawtuɗa e nder wuuro ma won ko wonanma kono wona toon tan aɗa liggo sa heeɓi retraite tan taw haydara waɗa ɗum noon kadi wona feere hande comme mboɗe musidɗam goto woni ko Côte d'Ivoire no woni Côte d'Ivoire ne weeli on mon tangi kono o woniri toon tan ko hande koɗo ara o wiya ko fuutanke o teddina so reya ndewɗo waɗe wuufu waha ɗum ne weeli ha maayi kono wonto weeli weeli ko ngara ha e wuuro ma taw a mahi galle ma a nani hen yumma e bamma a nani hen rewɓe ma nden sa waɗi a noddi ɗo ene ko wayno Oumar Deme en a noddi ɗo ene ko wayno Ousmane Hammadou Diop en yimɓe fof ne belto hen kono aɗa woni ladde joni noon natti waasa o arti ɗo arti ɗo ene o jooɗi ho tampi o wawa wuurde ɗo par ce que o wowi ko gurdam Côte d'Ivoire o wattini ko namdade pas o rutti ɗum fof wona ballal min noon mbeɗa waɗi toon contre Binta an jiɗina e wuuro ma mawna hen ko jiilaw tan nawma caggal leydi gona toon ha goowa mbiya mi wawa wuurde Sénégal to gonnomi to so tawi ko Afrique centrale walla so tawi ko Europe mbiya ko toon ɓuurani pourquoi ɗum ko noon ɓe woni ɗum ɗo ɗum wona kecce eyyi ɓe mbiyata koɓe gowi gurdam ɗam joni pour joɗade Fuuta a wawa remde ay so wona Fuuta wona ko jomum ɗannima arti ruttima e guese ɗum fof ko gacce mbaɗano Binta ko kalanomi ko arti wona mbiɗa o wawa wonde Fuuta sa wonde Fuuta ɗum noon mbeɗa je suis entièrement d' accord aɗa woni fi Fuutanke toon a jibinaka toon kono ko enen ɓeeɗo fof ke Fuutankoɓe en jeeyaka Dakar sana jinnaɓe gandi tan woni ɗo jibiɗeɗen ɗo mawnuɗen ɗo joni an wona caggal leydi garta so tawi no gonko mbaɗɗa ɗo e wuuro ngo hayso ko cuuranma ɗiɗon sa ari ma wonda no dañɗa ɗo gonda kono wona aɗa wiya tan aɗa ko Fuuta tan mbawmi wuurde hawmi wawa wuurde Fuuta mbawmi wuurde ko Europe walla mbawmi wuurde ko Afrique centrale ɗum wona lawol ɗum ko complexe neɗɗo yo woppu wonde complexe ko gonɗa ko farnoro ɗum titoroɗa ɗum ko ɗum woni gonga hande en calmini ɗo Mamadou Toubaɗo gorko mo Gabo kanko ne ndeysan duuɓi kewɗe o waɗi ɗum e Gabo o fijirani tubago makko ɗon o fijirani machallah te kadi kala garnoɗo Gabo aɗa woni bandiko o fawima e lawol toon woni pari Afrique Gabo eyyi kono ayni joni boni ande kamɓe ɓuuri wawde woytade ne woni Gabon pari Afrique ande yimɓe fof nana dogoto garti saabu nde weeli nde sa waɗi ko poɗɗa wadde ko tan par ce que hande aɗa jooɗo aɗa wiye yeeso ɓuuri ma wonde joɗɗa caggal ne woni min nde mbiyanmi ko ɗo weeli ɗo waɗ ɗon ko poɗɗa wadde ɗo aɗa nde wiye dañal koye cukaako fof koye cukaako eyyi joni noon nde gonɗa suka ɗo waɗ ɗon ko poɗɗa wadde ko sa waɗi ɗon ko poɗɗa wadde ko wallahi haade ma mawne yiyat les conséquences eyyi Binta ko noon tan aɗa andi neɗɗo yimɓe ɓe goni ɓe gonani rimɓe tan kono hanki jomum ne sa ari ne teddinma ne waɗanma janggo e jaam so woodi no wayi anne ruttito ƴeewa joɓa ñamane nde ayi ko mbimi ko Gabon woni pari Afrique Gabon ne weeli refti hen pays africain ji deuxiéme to Abidjan saabu mi muuri toon kono Gabon min mi yii ɓe ganduɗa ni yiyani hay Europe Gabon woni nen fawdiri ɗo immeuble uji mum ɓe wona galle goto de galleji taw ko Gabon ɗo ɓe liggotono ala ko ɓe dañani joni ɓe garti ɓe keeɓi ɗo ɓe guddito magasin ji mabɓe heddiɓe ɓe goppi toon sukaɓe nden toon Gabon noon joni welani aɗa andi wuuro yimɓe ɓaleɓe kam
nen ɗon naturel no Sénégal wayi ni wadde compréhensif kamɓe ɓe mbayano parce que enen hannde Eɓe waɗi tampini balleɓe ko crise mondial o ay crise o ko partout dans le monde wona Sénégal tan crise fuɗɗima naati en gummima ɗon o rafi kadi bonɗo ari naati e meɗen par ce que ko horonaɗo ɗon ka tan yo nanɗo fawto par ce que Gabon hannde sa ƴeewi 17 heures taw koɓe naati kamɓe ha hannde ɓene couvre feu très bien ha joni ɓe ha gitta hannde ɓene couvre feu ɓe gummaki ɗon ɗum ɗon joni so iwani wonɓe toon ɓe an 17 heures sa wiyama yanatto te guurɗa koye jeeyi walla aɗa yaaha aɗa arta joni sa naati 17 heures ndewa 8 heures eyyi Allah andi sa yeeyi walla a yeeyani lewru ma ɓesgu ma nana jooɗi ene sabbima ɗum fof ne so tawi ala galle ka luuɗo oui ɗum muusani ɗum muusi vraiment ne muusi min kay ñanden kay mbiyam goto nen ɗo wi kam joni min goggo ha joni couvre feu mbimi onon kam ɓeɗo jelle koye mumen ha joni couvre feu minen joni min natti wurde ni corona min jejjiti ɗum ni joni ɓe mbi soɓe nanguima noon ko joɓata ko e maltraité ɓeɓe mbatma e riwuji ɗi a daƴat noon eɓe tampi noon no muusi enen kadi ɓene mbaɗen signalé waktu meɗen joni gasa joni ko mbaynodirta e bandiraɓe eyyi ko mbaynondirtumi e bandiraɓe e wasade ɓe tan yoɓe jurmo danniyankoɓe yoɓe jurmo ɗumen ɓe jahani toon tan eɓe nukka kalis eɓe gara ɓe dawat ko 4 heures walla 3 heures du matin ɓe jippo hay ñamde neɗɗo saaha aɗa jippo hay ñamde a tanata tampere donc yoɓe mbatte mabɓe hakkille ɓe ittananaɓe soɓe neldi cira hen moftanaɓe hay sa mahani hunde ni saɗa jomum ne nelduma tan ne sira aɗa mofta wodat ko woni so arti mbiyama neni walla aɗa rendi feeji ma so wi ƴettu code naggam mbiya jarani fofto ngol dow lawol mi tawi mbeɗa wonko moftan eyyi ko salminde tan e salminde ɓeeɗo machallah caméraman uji bonani neeɗi mettani ƴewde on calminama on juurama e liggey moon yubbude o oɗon calmine madame Sall ma chéri on calminama an e biyamo onon fof dal on calminama on juurama olinti kala juuma mi salmini joom galle o hono caissiére baɗɗoɓe koɓe waɗi wat koɓe mbaɗani ko mbimi ko chaque jour tan somin dañino hen ko mabɓe ko way ɗiɗo tan machallah nden pulaɓe yarade yeeso mi salmini wonɓe e diaspora ɓe fof hay goto mi woppani mi salmini kaw Abdou Diop ala mo gokkumi hay goto ɓiɓɓe fulɓe onon wonɓe latte ɓe on calminama on juurama ko wallude mon tan yewtere nde neni ko yewtere mon garon woni fof waɗa hen participation mon yalla aynurena danda mon ha gartonon e dow jaam Binta mi ruttima konngol yalla hokka amen émission goto ɓe hen dow jaam amin seydi Sall eyyi ko noon tan kadi weltade tan kadi e yettude hono mawɓe meɗen wonɓe e nder galle ɓe jetten hono Harouna Moussa Dia gorko tuusa paafɗo gorko bawɗo en jetti directeur meɗen hono ka Abou Samba Diop gorko moƴƴo paw e neɗɗo e kot machallah min beltanima mama no fewi en calmini ɗo tata Leyla ene wonde Baba Hammad kadi madame Sall caméraman uji meɗen ɗi hono madame Sall ene wonde kadi banen gorko oɗo machallah ene wonde kadi miniragel meɗen en beltanima foof e ha émission goɗɗo han kadi garen kadi mbatten façon goɗɗo kadi saabu ñande foof e mbaadi ndi ponɗen ardude ñande foof tan koye mbaadi kala ko jiiɗen tan eɗen poti yewtude hen en jewtat hen e onon bandiraɓe worɓe ɓe noon min jii on min jii commentaire uji moɗon min beltima hen no fewi no fewi no fewi onon foof hay goto wawa limde o woppa o kono onon foof min jii commentaire uji moɗon min beltima hen kadi no fewi par ce que ene softina min no fewi comme ko wiyete ko tan kadi en noddi foof en noddi Mauritanie Mali États-Unis wa Amérique naɓe ñanden ɓe mbi mi noddani ɓe kono onon américain ji ɗi on noddama saabu on jejjittake fof en goppani hay goto gaare nanggode émission o gonka debbo e ngo rendo en calmini en juurima wassalam